waktuji nogasi gonjo nido yalirde rendo kasga yonti jani mon monde demgal pular hufi kabirde ko mika saldo yesalirde ko Mamadou Oumar Sy jonjoni ko ngardindi kaburuji men jaagor gal kalfinangal cellal naftugol besgo habri nyalama hande ko yimbe sappo go mema rafi covid 19 hono fedde ngotangu der kalfinangal kala ko faati jangde final e joni science be natini woni ciebu jon mar e liddi e jeede e final a liddi senegal dum non ene jeya e der a nokkuji nogas go to bangi e final ko beeda to bangi e dogol ngol hono tawa men hawre lajal odo gorkaajo dum non a chagal de teska o fiya ko labeje taw non hollitama dum a waddi ko ganjol legal gotal gongol hombol no wiri yogirde APS a dawla Mauritanie horeje leddi Mohamed Oul Gazouani kanko de o saha o arti e dedo jaggelamu woni hono ministruji di e kala saha ene kewi jellide balabe men ha joni moni kala ene wasso bagyo bang wiide gollima wadi nangam e taw non o yaadani e gon kaka adum non toto Nigeria Simon Odo a burdo andirede hono alamdo Satan hawre lajal woni dubi chapande jeedi de nay Ushena a odo ko goto e sukame makko rokiri e kabaro jonjoni kebon pacher gol jani mon wonde demgal pular jinoga sego pawi hojomaaji didi bismillah mona hettoraade mina waamirde chapande jeenay e joyi hono no birun denni hono jaagorgal kalfinangal cellal naftugol besgo habri nyalama hando ko yimbe sappo go mema rafi covid 19 hay goto hawrane lajal nyalama hanko jeegom be non kollitaama celli e didi be ene Musa nana ballite to bangi e fofandu gila rafi onati leedi ni ko chapande jidi de nay ujinere pawdi temdere e joy an neddo a mema chapande jidi de di ujinere pawdi temdere chapani jeedi di joy be chaframa celli ujinere temer jeere chapani jeere jeegom be kawre lajal chapani nay tatu be ko safar ngoni o saha a gila rumo nyako ngo fuddi ko million temer tat chapani nay e go ujinere chapani temer nay chapani jeenay e jeedi di a kebi a nyakade wertango leedi a Senegal ono e bande hinyarande e ngam wawde e pewnit gol e nokkuji dum non pumo aw saa non wolliti wadi e bande heerinde dum non ko faati ha joni e duunde e wala duunde e Salum dum non haalum ko coordinateur Moussa Sow ko saha ande be gonno e golle ngam dokkit gol woni laadi biitede hono vedette motorisé a toto njor njor about a Touba Kouta e dido nokkuy non goni ko der il Salum dum non wadi ko yeso hono a gouverneur diwan mo Fatick Seynabou Gueye e wonde hono maire commune o jirnda non o litama e tawtorama ha joni e bedo ardibe arrondissement o holiti ha joni ko fati e galdo jabbal ko dusundurde bedo e wallondurde mabbe to bangi e golle mabbe e ngardirinde ha joni e ngurnda mabbe hono fedde SAYEM CQCM sendero pelo non ko joltobe hujjaji hono janginobe e woni dude EST de hakkudeje college et lycée o sanon be koliti e yontere e denon mabbe mbad ha joni hofngo juude dum non ko nyande sappo joy woni hande fuddi e sappo jeegom a jango a ma teska joni dum non a chadele jangin e saha nde teska ha joni o rafi covid 19 a joni en keddore e on fannuran hono a jangde tawde kambene e teska maron dille mawdi e saha ande e goto e etudiantji a hawre lajal taw e wiide etudiantji sabi dum ko dew nyami hono nyamdu to handu dum non hono abedo ardibe e dudal hono je woni université Aliou Diop mo Bambey ngal université Cheikh Anta Diop mo Dakar
e toto Gaston Berger tenkti kadi e dido etudiaji kañumen non kolliti metti men on saha non saabi ɓe jalti ɓe mbaɗi seppo hono ɗiɗo étudiant non guddi lawol tongode ɗiɗi hollitama hono gardiɗo ha joni kawtal ɗiɗo étudiant Saint Louis kamɓe noon ɓe kolliti ɓe mbaɗi grève on sanga kadi ɓe kolliti ha joni e metti mabɓe yesso police ji ɗi non e saha nde e ɓeɗo musibɓe mabɓe e duuɗe jaaɓe attirde goɗɗe ɗe e jalti mbaɗmi gara garmi gara hakkude e ɗiɗo police ji e talata jawtuɗo o wamirde capanɗe jeenayyi joyyi toɓɓere jeenayyi sifa pinal hono fedde gotago e nder kartanagal kala ko fati jangdi science pinal ɓe battori hono ceegu jeni woni maaro liɗɗi e jeeyede ha joni e pine e leydi Sénégal ene jeeya ha joni e fannuji nogas e goho e ɗiɓi lawɗini to banggue hono doggol e pinal e windere nde hoy ɗum noon ko saaha nde ɓe mbaɗi hono oɗo ñalawma woni ɓeɗo sereraɓe toto concourant ɗum noon teskama en hono fina tawa ɗiɗo mande gaji e saaha kadi ndeɓe gaddi hono ndiɗo defri maaro liɗɗi taw ko jolfo mbiyat ɗum ko ceebu jeen jeen ɗum noon jeeyama ha joni to banggue e pinal walla fina tawa leydi Sénégal ɗum noon haali ɗum ko gardiɗo ko fate to banggue fina tawa leydi Sénégal Abdoul Aziz Guissé e saaha nde jokkodire hono ƴoguirde APS Oumar Bouya Niang ko kanko ardi ha joni e dental ɓeɗo woni wonɓe toto mbangam e nder falde nde e dagana o erima hono ɗeɗo pelle e noon e dilloɓe to banggue faggudu walla banggue remo ndema ɗum noon e nde darto darde tiinde e ɗum noon e saaha gam wawde hono moƴƴirinde e gonka ka e saaha kadi nde jomum heɓat copareje taw noon ene lawɗine ene rewne ɗo foti rewneɗo e saaha kadi ndeɓe jokkodire hono ɓeɗo joom copareje en o haali ɗum ko saaha ndeɓe mbanno hono jonde mabɓe e ɗum noon e gam wawde ha joni moƴƴirinde e gonka ndema e nder ndeɗon falde e saaha nde huccana hono sunguji nokke ñande nogas e tati lewru janvier fandu ndu woneba ko fedde witede noon ɗum noon kamɓe noon ɓe mbaɗi jonde hirjino ɗum noon e ɓeɗo haralleɓe to banggue jaydeji e saaha nde jirtinte e gam daranade kala ko fate jaam e kiisal e ɗum noon e ɓeɗo tawtaraɓe ɗeɗo golle keebi ha joni haalden gueɗe paydinde e ko adi yimɓene kuccan hono ɗiɗo sungoji ɗum noon alana mbatten en kettoro hono Mujibou Rahmane ko kanko ha joni e darni e ndeɗo fedde saabi formation e koye élection ji paaɗen ɗin nak élection ji en jii ko élection ji ɗi ganda enjeu ji ɗiɗi keewi donc ɗi huula wonan wat élection ji ɗi waɗa probléme ji donc si a laari nak e élection ji tuma kala gaari ko ɓuuri heewde koko e journaliste ji rewra woni information ji hanoɗo population donc si on information moƴƴan tan ɗi wawi huɓɓude leydi si a laari leyɗe taariɗe en ɗe woni Mali woni Guinée Conakry ko leyɗe ɗe ganduɗa ko coudetaji gon hen donc ko leyɗe ɗe ganduɗa leyɗe déjà kuɓɓuɗe si a laari kala leydi meɗen ɗi ɗo he yesso seeɗa tan en keɓanin pétrole donc woodi bandiji ɗi ganduɗa gonɓe ɓawa ko ɗi élection ji tan ɓe patta pour huɓɓude leydi donc si tawi journaliste ɓe jaltinoɓe information si information seɗaka ha laaɓa pour wawa wawe tottede population tan ɗi wawi yimɓe ndewa hen tan kuɓɓina leydi ndi donc ko ɗum ɓe jangguintenin ɗo hande pour ɓe ɓeyda famde goro foof ho ɗum foti wonde darde darde muɗum élection e hombo information fora yaltinede hono information yaltinirte minen paadi e mabɓe tan ko si ɗo yawri ɓe liggoda ɓe nangodira e ndeɗo fedde wiyetede wenap pour ɓe mbawa wadde programme mo ganduɗa pour ɓe mbawa sensibilisé yimɓe ɓe ɓeyda famde ko hoɗum foti wonde darde mumen e tawa kala e dow élection ji ɗi ganduɗa tawa probléme ji kewani hen ko noon kettorɗon ko Mujibou Rahmane haalanno ha joni e saaha nde mbaɗanno ruumo heblo ko adi sumgoji paaɗi ɗi e gam daranade kala ko fati e jaam e kiisal e ɓesguji ɗi e ɗum noon e rokkirde hono kabaruji e taw noon addata dille e fitinaji e leydi ndi hono ɗo gorkajo tawamamo hawre e lajal ɗum noon ko saaha nde wiya o fiya ko laaɓeje e ɗum noon ko waɗi ko gañjol ko legal gotal gongal e hombol no wiri joguirde APS hollitama noon oɗo jaari duuɓi capanɗe joyyi e fawi
dum non ko waddani galle makko on don non o wurduno ko cuddido makko on sanga non hollitama be kebino sertudi ha joni e brigade mo sapeur pompier mo hombol ande yihi to nokkuro non hebi ha joni tuddi e goski makko nawde dum tuto ties ngam wadde losko holko sabi ngal do gedal waktuji nogas e goo pawi hojomaji sappo ha joni kettorden min koye wamirde capanɗe jeenayyi e joyyi toɓɓere jeenayyi wayata kuccinen kabaruji men caggal leydi. Kabaruji caggal leydi. Kabaruji caggal leydi jaha toto dowla Mauritani so tawi Moussa Samba Diallo ne heeɓi gam simtanen ko kewi ñalawma hande. Ko non tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio kaskas no gonde wadde kala e saha ko yillade guendiɗiɗi ɓadade guendiɗiɗi hande noon jilli ɗon ko jinnaɗo ɓeɗen ba Alassane Hammadi Soma Di Balas ko ɗon jaati jilliɗen eɗen gandi ɓe mbaɗino askida batte battinde ha tenti e nokkundu jaati saabu adande nde yaltunone e kabruji keɓanoɗi gadaniɗi wiyno tan ko kanko gaddiɗo parti o woni mo mbiyeten kan Hamid Baba waɗi askida koyngal ngal heeli kono caggal muɗum deke anda doggol ngol koɓe nayyi ɓe gonno kanko Balas ma wonko artan menen ha tentigal caggal nde laamu leydi toon goto e dindiɓe hollitino yo kanko ma ƴettu charge makko walla mbiyen ma wat booñe laamgu yoɓa ganda hoorema o heeɓa safruji makko ha selle kada o ƴeewa goto e leyɗele mo suuɓi o nawe toon hande o noon o suuɓi ko Espagne cumbiren La Palmas ma won kadi ko jinnaɗo men artan menen kadi alhamdulillah ɗum noon ɓade nguli joddiɗo makko ɗum noon ba Balas gonda ko en direct haalidde radio kaskas gartanamin seeɗa kamɓe taro heddiɓe toonɓe e kadi askida kode holno yaari. Eyo Moussa Samba Diallo Allah jarama jarama mbiyanmi tan ko bandiraɓe kasga e bandiraɓe wonɓe to mbawi wonde fof yo tinno yo gummo jetta Allah e nulaɗo mum ɗum ɗo ko Allah tan Allah wana tan e nulaɗo mum e dowuji mabɓe nandi amen e oɗo accident hande somi joɗimi ɗo e nder gallam ari a namno kam jettan Allah koy mi kam mbiyanmi ko duwa wuji mon pop mbiyanmi ni ɗum e farayse ko par anticipation Allah additima ni duwa wuji mon jaabima duwa wuji mon guila on mbaɗani duwa on ñagaki duwa wuji donc Allah jarama jarama en daɗi minen ɓenayo foof hay goto amen fotano fiɗnude nofru sa yi accident o nomin perri bangeloba e o vitesse ni 10h jamma caggal ɗum min mbaɗi tonoji tati oto tonoji tati ina waɗa tonoji nayyi min jalta hen min guuri ha min keeɓa jangtade hande ɗum ɗon ko dokke Allah ɗum noon Allah jarama on jarama onon pop en gandi tigui dekere mo mahani hoore wawa fusde ɗum gasi so ɗum ɗon ɓenni gornam heddiɓeɓe min kam wonko Allah hokki kam hen kadi ko ɓuuri welde par ce que min mi yalti hen indemne tubakoɓe mbiyata indemne hay batte hay gaccade ɓandam ala to gacci e ɓandam mbiɗi segli hay batte ko ɗum waɗi mi waɗani 24 heures hôpital min gari toon ko minuit jamma janggo mum tan midi taw mi yalti heddiɓeɓe noon gorna min tampi ɓe gondunomɓe président kan Hamidou Baba gorna min tampi seeɗa so noon hulminaki e no biruɗa ni président Kazwani wi koto yiɗi yaade foof e aduna safroyade ko toon nawatamo ɗum ɗon noon mi wawa wasde yettude ɗon président o jardemo parce qu'il a fait preuve de patriotisme et de citoyenneté o andini tigui Mauritania foof omo fondi ɗumen parce que wawa ɓurtiɗo e alhamdulillah noon Hamidou Baba suuɓi ko yaade Las Palmas wiyano ko yo ya Madrid ambassadeur men nan toon Kane Boubacar ko professeur médecine ino jokkodiri e hôpitaux ji foof so noon ina ɓuuɓi joni oɗon gandi Kane hanɓe cuusa jangol ko Las Palmas ɗo o yahata ɗon kam way kono gaani ɓawo janggo so Allah jaaɓi ɓawo janggo o yahata Las Palmas e joom suudu makko nde kadi duusamo nawamo wonda e makko toon toppitomo président ƴetti en charge foof e heddiɓe ɓeene kadi gornam nana hôpital hono lamrabot miñiraguel amen jaadunoɗo amen ina tampi seeɗa mais hulɓinaki chauffeur one kadi ina tampi seeɗa on ɓuuri tampude par ce que on yii foof
on yi no ferri galobani yi tutu auto no wakiltiri labi nayni on don yi fof donc il way no hay hakle mum ni sa renta ke bi yaye ne koko dibi sen min non alhamdullah rabbil alamin bi bandirabe do wuj ma fo jabama yobe beyd duaw ha joni sobe tini tobe ngodi to kasga sobe tini ferogol geloba sobe tini tun tunoji di mitini hay batta mitinaade hen kadi mi yalti hen biden mideni so wiyama ndawen gese hande mi dawda mon gese so Allah jabi ko dum tan mi yetti non bandirabe fof be cunima hen be nuldi duaw Allah jabi mi do wuj ma be par anticipation no tuba ko be biratni Moussa andi kada jaram a tintini bandirabe mi weltima hen no fewi merci bien ko non tigi no bindini jillina ko do jallumen galli jinnaado men balasa halamen ko faati e askidaado yarno e hando kadi e kan Hamid Babu yardum Espagne fouteme jatti wala men radio kaskas njokken hedaade do nakshot ayata ma jarnama sidi jalla jonto to dawla Mauritanie on hore jo leydi ndi o arti e hono saktudi won kabruuji e saha nde wadata hono jaggi lamgu won le ministreuji di woni hen kala ene kewi ha joni e ha wiide gollima nangam wala badi nangam taw non e kala saha kadi e ko halte ko kadi e yadani e gonka ka ko dum sabi non o weltanaki e woni hen dum non noddi ha joni nyalama hanki o woni ko wite hono abatu jagorde e ko yawi e ko yaaci dum non e ngam joddade ha joni o gouvernement o dum non e huccande e nyande alarba hande o non e dum non sanga waktuji e sapo joyi e be mbadi kadi ha joni e jonde tutu dawla gambi den gandi tiagal sungoji horeji leydi ndi ene jokki ha joni e be do lulndibe e ngam wiide lopet njaadani e jencudi e dokkani ndi sahande wiya hono Adam Barrow horeji leydi a jaltudo dañu gudo polgu e goto e be do lulndibe Ousseyne Darbowo e kanko non holliti o yaadani ha joni ndi do jencudi dum non mo jokki ha joni wullitaade mo jokki ha joni e wiide o yaadani kadi hono ngudo gomu halfinaam kala ko faati e rewindo sungoji di Emmanuel Macron gonden ko dawla Mali ko nyande nogas dudo lewru o yahaton kabaronon heba ko jandu jeune Afrique taw non sarti dum do inder leydi Senegal ko Dakar actu horejo dawlo France mo yindire hono horejo leydi Mali jodi done mudda woni colonel Assimi Koy Goita e bedo horebe leydel didi non amma be yewtidi e ko heewi ko faati e gonangal leydi Mali o saha e dum non ngam artude ha joni e yewde peje e ngam e golle e bedo kisal leydi Mali e sakande Teska ene foti nadron woni koni kobe e dawla Russe a Burkina Faso o sakali andam hono gouvernement keso e tiagal nde mawde jagordo todda kanko ne o toddima kippu makko kebe nogase njoyo e Teska men hono dido ngarti ko sapo hesbe e nate gouvernement o taw non odo kolado kubal lamugo kat Teska men hono odo docteur Lassina Zerbo ana wayno kanko ne o Teska o arti hono odo kippu keso a Nigeria a ko lamdo mabbe goto hawriton lajal o wetno ko Simo Odo a burno randirede hono lamdo Satan o wuri no dubi chapande jidi de nay tawno rokir kabaro non ko bi ko bite Ushena Odo waqtuji noga sego pawi hojomaji sapu jenay jonjon ko chanten ko kabru men choftal balli chaftal balli jabiden ko Adama kebe jamhiri Adama jamhiri Mamadou Mar alko keblanda bandira be roger men chaftal balli chaftal balli men kala ko 11 mondial 2021 edura mendi o subama e nogas e tato hotbe jeede e odo ndo ndiude jenari be tedo 11 de la FIFA woni e fédération une fédération afrique de la FIFA une fédération internationale voilà une fédération internationale voilà Edouard Mendy tigi o diam e pedo tigi suabe moni
Nyagas e tatu wabe jede e yimbe sapoy e go yimbe sapoy e go e fi pro don hande e yeso mako men taw en odo bietedo Alison Becker kadi mo gondoto Liverpool e kadi aussi odo bietedo Donnarumma gondoto to Paris Saint-Germain taw ko onti nono odo trophy bietedo Leverkusen taw o neydum e yeso odo gardien sénégalais bietedo Edouard Mendy sen Paris don kaleten ko resultaji championnat Europe hande o sahani mi gonden to Angleterre match hakunde Brighton e Wolverhampton to Marseille yare ko en abbi e chapande jene minute do ko Wolverhampton ardi ken abbi gotel e ndiga hakunde Crystal Palace mo seku ko yati hakunde mon e Southampton be baddi ko etti didi hakunde Arsenal e West Ham do Marseille yare ken abbi e chapande jeegom e 30 minute ko West Ham ardi ken abbi gotel e ndiga to Allemagne Bundesliga hakunde Borussia Gladbach e hakunde mon e Frankfurt ko Frankfurt ardi wala to Marseille gasi ko Frankfurt fi ken abbi tatti e didi hakunde Dortmund e hakunde Dortmund e Grosseur ko Marseille yare ken abbi e chapande jene e didi minute ko Dortmund lapibi tatti e ndiga hakunde Leverkusen e Hoffenheim ko didi hakunde Union Berlin e Fribourg ko ndiga hakunde Wolfsburg e Leipzig ko gotel e gotel toto Italie be zoto ko Coupe Italie e hakunde Verona e Empoli ko Empoli lapibi ken abbi e nayi e tati hakunde Cagliari e Cittadella ko tati e gotel hakunde Fiorentina e Benevento ko didi e gotel gasi ko dum wonno ko kebrunden e kabruji men coftal balli. Jarnama Sidi Kebe jojoni kuchanten ko rogere men sakitinde e robindo jaydiji ko buri jallude jayne jaltudi nyaalo ma hando ko fitinaaji ke wodi toto dude jabi hatirde hono jeegul passeport diplomatique sit quotidien artiga ko faati ha joni e ballondiral dido etudiaji gal tudal jabi hatirde chekante jop mo Dakar Université Gaston Bejemo Saint Louis e dum non e sahabe be do musibe mabbe gal dudal jabe hatirgal alun ciop mo Bambey kono ko jayne de arti o do jogi do hono kawtal woni dido etudiaji di Saint Louis be ngarti e chimtol mabbe e sahay hollide e de garmi ngara wadi nyalama hankio e be do sembe kisal toto campus social hono walfo quotidien kanyum artiga e wadde tongol ko kewno e der dero dudde jabi hatirde dido fitinaaji hono toto Dakar dido etudiaji kanyumen e kebi uddude lawol gol ken wana waktuji woni lawol ginirango Cheikh Anta Diop do yimbe hewbe otoji e de wanno ebe kuliti ha joni e mette mabbe e saha e ndebe kutri ndol ndolagu e bedo toto Bambey hono laamu leydi Senegal e RTN kadi e saha ne o goto e professeur uji e Mahi Diaw taw ko kanyum ardi dudal jabi hatirde gal Aliou Diop mo Bambey holliti kanyum en de ne keddi do goni do ko kule yettade de ko dum tan doftere to bangi ha joni sembe ndenka wala kisal ene foti ardi e dido nokkuji jangirdi le colon enquête woni artiga kanyumne e galdo gedal e dudal jabi ha tirdi e saha ndebe noddi hono sembe e koninkobe Ousmane Sonko goto e lundebe kanyumde yaadane galdo gedal wi ko Macky Sall tan ko kanyum hono sabi e dedo gede hono dedo dille ke wode der dedo dudi jabi ha tirdi en jasi Diop ko kanko woni jogido kala ko faati masala e dudal jabi hatirgal Cheikh Anta Diop e Jaide Observateur o arti e wiide chadele de buri waawde kewde addi sabi dum tan koto bangi ha joni e dido examenji di biyar hono session unique e wala SAH e ngam darnude pelle e dido etudiaji dum non ene waawi daddede peje ngam wawde nyawdude saɗende ala fo do way rewrede kadi kono ko joddade tan yewtidde
e gedal gongal las artiga kolosko ko fate ha joni e toto lamorgo leydi ndi e bedo golorobe jagorgal kalfinangal gede chagal leydi on e gedal passeport diplomatique wal fo quotidien arti e yimbe hewbe ne kewi hutaraade hono indeji menobe wonde jagorde wala yimbe yontabe e lamu mbiye cellani da passeport diplomatique wala koppareje ngam wawdi yaade chagal leydi o ndedo moje bere liberation arti hen e bedo non pawama juude ko dik fay mabbe juude e dum non e goto hono meysa selenjay e saha kadi de teska elage jaje konde e bedo kadi tumonobe galdo gedal ha jon dido député joni elage mamadou sale boubacar biayi chaftal balli alhun sise wayata yaltina hono dogol e bedo fodbe e fetoyde nyande jene lewru janvier ha jegom lewru fevrier toto cameroun loi jande soleil artien dum non jogor wadde ko noga senay nudo lewru ndu gonden teskama hono abedo nyaawobe woni arbitraji bibe leydi senegal nabe chubama e fodbe ardade e dedo potite ene jia hen hono odo maget jayi isa si jibril kamara elage malik samba gasi ala musibete dubi te encore halu de rendo kasga jonjoni ko siftinde gardindi kaburu jumen jagor gal kalfinangal challal balli naftu golbe sku habri nyalama hando sifara fi coronavirus ko teska ko yimbe sapo igu mema on a fait de winder encore halfinane kala ko fate jangde science final e mbaturi ha jon ciebu jen woni maro lidi e jeyede finatawa lidi senegal honodo gorkajo tawa men hawre la jandum non ko tumede fiede labeje e dum wadi koto ganjol legal gotal gorgole humbol no wiri jogirde apes toto dowla mauritania non kettima on a chimtol Moussa Samba Diallo artiran koy accident mo wanno hono Alsane Soma burde andirede bala se wodude gardido hono coalition vivre ensemble ba woni kan Baba Hamidou jogor nawe toto lapalmas ngam jokkoyde non saburu safruuji e dum non kadi entrebebe eden biyabe yo geno rokkube e raha ko non horejo leydi ndi Mohamed Cheikhoul El Ghazouani kanko de weltanaki e jagge e lamu yoga e mabbe ne kewi fitade becce wiide mi waɗi nangam wala mi gollima nangam taw non yaadani gonkaka toto Nigeria Simon Odo burrandirede lamdo Soton o hawre lajal wuri duubi capanɗe jeeɗiɗe nayyi rokkiri kabaro ko ɓi ko biteɗe Ushena Odo en jetti e jarni wallidiɓe to banggue robinaji cattugol jayde nde ufno kabirde ko Mika Sall ɗo yesalirde nde ko Mamoudou Warsi wardirte woto bosse ɓoyeta ha kebon kaburuji mon tintingol e jaam gonnaro garanen galle he.